bandiraɓe ceerno Alsan o wi en beltima wuro ngo Siiňcu Penaaka ko Siiňcu Penaaka Alpha Ama Tafsir a boni ɗo jooɗi ceerno Abdourahim woni ceerno Haroun gasi heddi min beltima on liggima min ji golle mon min mbawa haalde weltare men no foti teddungal ngal e fere ɗe e needi ndi o wi o yiiɗoɓe o meeɗa yiide taw ko bandi ko en o andaɓe o wi ɗum ɗo pop ko miijo moɗon ngo addi ɗum min beltima e yamirore khalifa e yamirore ceerno Alpha Ama Tafsir o wi o wona bawɗo haalde noon kono ko keñiɗo o wi kanko ko keñiɗo min beltima o wi tagi min ñaagade mon yaafuya tan min cellani joni noon ceerno Aadama Gallo ko ɗo hiiri hanki o sikkanno koye jamma he ma fuɗɗe bate nde o andi wawa batede jamma he hawre sankare Hammadi Layil nde o téléphona yow tin o wi Hammadi Layil ubbate ko kogga jeeri kanko heedi toon o wayni min min batte juuɗe makko joni noon yo Allah wallu min beltima heddi tan gesa ɗo moƴƴi ɗo ko ɗon gesa renate onon yontaɓe ɓe toppituɗe duwaw président Macky Sall kala ɗo ceerno woni ko ɗon woni kala ɗo ceerno woni ko ɗon ceerno madani woni dañde diplôme aji dañde ngaalu fof ko duwaw wawi o wi enen joguiɗen ko duwaw